weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daaru haramayni sarifayni ceerno ahmadou dia almadi ko on waktu yoni ha tudduɗal ceerno aliou diawo kermassar e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal to fannu safara cellal ɓalli teskama yarude yeeso ngol woni goo e nder ngenidi leydi sénégal hôpital dalal jaam waɗi fartaŋe wawde fengde ƴiye e nder ɓandu wonano koma jomumen nawe caggal leydi to leydi mauritanie jagorɗo gueɗe caggal leydi mauritanie o wiyete ko mouhammed wul marzoug o holliti mauritanie wona gardien ni europe ni hay leydi gotiri jogui ko kuule muɗum so tawi neɗɗo woni leydi he ko alda e lawol aɓe jogui ndimago nawtude ɗuma to leydi mali hanki o saga kumtari hewɓe kuuli ɗum ko caggal nde obiji jondi jani woɗɗani ka militaire mogga o waɗani hen mayde waɗi goto gañiɗo hen kame oto goto boni hen to leydi burkina faso koninkoɓe leydi ndi kame wallidi muma ene jofa peɗeli wargoji kamtoriɗi kame lebte rewɓe sukaɓe kame nayi ɗum waɗi koye diwana mo bawa en tawe e nder leydi burkina faso kabruji men jolam jaɓiri jaɗeten koye musidɗo men alhassana oumar mboje musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto asilem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isman ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsibu beesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jaama boxit kala ko fate ɗin fannuji kala
mande masaketa gorko pullo hen bange mani ganke hen bange jodiɗo toon to segu ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɗen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to segu ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi waɗan maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ne yarani ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni ciatta hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuli ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala ko neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirde joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi gorko mo melga wuuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e tati mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Aboubakar kikiɗen key bismade musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou kanma on kettomo e nder kumpital men so haaji jomiraɗo batu jagorɗe hanki o horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye toɗɗima biteɗo Massamba Dieng on non lomti ko biyetenoɗo Abdou Diouf mo ganduɗa ko jaltunoɗo aduna yontere yawtunde kam wonno taw kadi ko kolaɗo kuuɓal to banggue budget leydi ndi on jagorɗo budget jaltuɗo aduna taw kadi koye yontere yawtunde hanki o noon oɗo henna biteɗo Massamba Dieng woni toɗɗaɗo e oɗon fannu hoorejo leydi Sénégal fandare mum ko ɓamtude faggudu ha tendi noon to banggue rewɓe o wasiyima jagorɗo keɗɗo e on fannu o saaha nde darantomo beele kadi ko fati rewɓe nde tawno kañumen goni faggudu daɗɗudi faggudu so tawi debbo ɓamtima tan leydi ɓamtoto o saaha noon financement ji hay gueɗe goɗɗe kala ma awa waɗede hen ha rewɓe mbawa yiitade hen koye mumen kono kadi kanko ɓolli ndi o arte haɓade ko fati gurdam ceerɗam no fewi nder leydi ndi Sénégal gueɗe to banggue guura hay gueɗe goɗɗe kala ha tenti noon fannuji guuraɗi dendaɗi kala beele moni kala wawa tinde hoore muɗum ko wona ɗum ko noon gouvernement leydi Sénégal ɗaɓɓiri dik oɗo saaha nde loskata ko fati leydi Guédiawaye ɗum koto tribunal Pikine Guédiawaye taweteɗo toon to corniche o ɗo maha e terrain-ngaji wonande parcelle aji gonɗiɗo ɗi kala ha tenti bornaɗi enen jeeya woni hen ne jooɗa ɗe gueɗe kala laamu ngu dartini ɗum holliti kadi ɗe gueɗe kala koma dewi nde so tawi ko laaɓani reyyama hen gueɗe kala ma mbaw tettede heftine e laawola on batu jagorɗe hanki ko fate kene tolno e sappo e tati directeur taw kadi ko général gardiɗo hôpitaux ji woni ko waɗi waylo hanki o kanko mo leydi ndi Sénégal ɗum noon to Dakar ha fayenma Saint-Louis Ziguinchor Louga Matam Kaffrine walla mbiyen Fatick Kaolack Kaffrine Touba ko noonne kadi Kédougou ha to Linguére kala e nokkuji goɗɗi waɗi waylo to banggue ardiɓe ɗin hôpitaux ji kamɓe cuuɗi safara beele kadi fandare nde ko ɓeydude cellal ɓalli moƴƴam e ɓiɓɓe leydi ndi kala no woruno hôpital Dalal Jam hanki o holliti ɗum ɗon wonande docteur Fatou Samba Ndiaye hanki o ɗum noon waɗi ko guilay lewru manduɗo hen ndu no gasi jeeɗiɗi lewru ndu wonande kay on gorko joguiɗo caɗele ƴiye eɗen gandi won hen so jeehi caggal leydi ko jamɗe battete e nder mumen ko wayno keeci walla koyɗe walla goɗɗum taw jewum ko hen yaadata e kala saaha ne tina musalla e goɗɗum kala ngol woni goo noon safroɓe leydi Sénégal mbawdi ɗumen kay ñibde ko fati ƴiye lomto kala ko ene wonanno goɗɗum to banggue jamde walla ɗen ƴiye joguiɗe caɗele to banggue musalla e rappude muɗum kala ñiɓe ɗe ƴiye goɗɗe gurɗe baɗɗe fayida taw jomum ene wawi yaadude hen taw tinnata haydara way tan no comme ƴiye mum gonga ni on noon ko gorko mawɗo bannaɗo ɗum o holliti oɗo saaha omo dañi hen jaam no fewi kanko on noon docteur Fatou Samba Ndiaye o holliti wonande ɓen joguiɓe ɗin caɗele to banggue rafiji ƴiye kalde nawete caggal leydi gam safroyade ko famɗi ko kala jomumen ene jooma temedere ɗiɗi ujunere taw koye koppareje euro ma wonoy hedde temedere capanɗe tati million taw koye koppareje franc CFA ɗum oɗo saaha Sénégal waɗi daawal manggal no fewi ngam wawde kay ñibde ƴiye e nder ɗen joguiɓe caɗele ɗiɗon fannuji Ɗahiru Sarr eɗen gandi koko nanga ene tawe toon to Robosa caggal nde yaltino caution mo ganduɗa ma wonoya ken tolno e temedde nayya e kene fotta wonde yaltinnoɗo caution taw kadi ganduɗa ko temedde nayyi e jeetati milliard beele kadi wawa tigui yiide boowal ɗum ko caggal nde magistrat o huccanani ɗen gueɗe hande o kadi o yaltini on dossier ngam ɓeydude on caution beele joom wawa yaltude jokkoya ɗaɓɓale golle mum kala temedde nayyi sappo e jeenayyi milliard o holliti noon omo jogui hen terrain mo ganduɗa
on tere ma wono temetete capande jeenayi nayi milliard omo jogi immeuble ji ɗiɗi sappo e nayi milliard gueɗe mum kala so rendinama ene gasa ma waw wonde caution jomum yalta on saha loskoji jokka so tawi ko tuuma e ko tuuma ko fati banggue temedere e nogas e 5 milliard ɗon ɗo tuuma Farba Ngom so tawi kayne woodi e makko ɗum kala on saha gueɗe ɗe kala ndewni law so tawi wodani taw kam gueɗe makko ala hen kala ko tardi hollitum ko lops ɗum noon ko woni yeeso o daɗani guite hande o woni ko ɗaɓɓade nden ene gasa ma won walla ala a wawata wawande hoore mum ɓuuri yowitade ɗum wi jagorɗo wonande jeeygu leydi Sénégal kanko Serigne Gueye Diop baɗɗo jillu mum yogay isinaji bahloji gueɗe nguura wattuɗum nguura ndumika tawne wawa duumade no feewi o holliti fandare makko kay o saha ko Sénégal nde wawanta hoore mum to banggue nebam tomate e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon wonande on usine pewnowo nebam tawte to Touba beele kadi wawa sarwude Matam ha timma hono noon kadi nokku goɗɗo taw ala kala ko wawi ngakkude hen haydara oɗo suka gorko ko Sénégal najo duuɓi 36 woni ko jogi gila hitande ujunnaje 2 gila hitande ujunnaje 6 omo tawe ton to leydi Espagne inde makko Abdoulaye Kane o jeeya ko ton to Casamance ɗum noon ñande jamma altinande sanga 3h jamma ko nden o yiita omo maayi to nokku biyeteɗo nokku mbiyata Murcia ɗum noon nokku mo wiyata Murcia ko toon tawmo fiya baluji hawo maayi kanko on biyetenoɗo Abdoulaye Kane mo origine mum woni toon to Casamance ɗon tawani maayi andaka noon hol baɗɗo ngal baɗal police udditi hen enquête jaaƴo no feewi wonande HSF ɓe kolliti o saha fandare mabɓe ko yo leelawal waɗi hen no feewi cum musɗo kañum waɗi to kera Farigne ene tawi nder commune de Saly Escale kene tolno 64 wonande kay galle woni ko wonti ndondi nguura kaɓe ndemno hikka ka e kala koɓe joguino guila e gurdumeji mabɓe kala yeehi ha laaɓi holliti ɗum ko adjoint maire oɓe erima ballal ngam wallede oɗon fannu dorog kewɗo tettaɗo kañum duppa hanki o toon to Sococim kene tolno e ujunnaje 4,605 kilo taw ko huuɗo bonko ko jarmum ma wonoyi 2,8 milliard koppreje francs CFA e tawtorede gouverneur de Dakar e tawtorede kadi préfet département mo Rufisque ene tawtorede kadi wonande directeur de douane ɓe kala mbawi tawtorede duppugol oɗo henna cocaïne taw ko tettaɗo o to Bambeya caggal wonande nde commissariat police ummini opération taw kadi ko dadiɓe Albert Ndour ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e sagataɓe yonɓe wujjoɓe otoji kamɓe wujjoɓe daabeje 4 beyi baali e ko nandi hen kala taw kadi koye opération on gulɗo jew hakkude Thiès e Diourbel ngam haɓade guyka e burjingol gueɗe jamma ɓen yahoɓe ko jahata koye mumen tribunal Louga hewɓe kay joori ko jaleɗe ɗum ko ñande talata nde ɗum ko caggal o suko gorko mi anduno ko Sowo yettete Mamadou Sow ɗum ko caggal nde o nanga ɗum noon hollite o nanga ko pecce jamma omo woni e geddu janano omo wujje ɗon baali caggal noon nde on tini ɗum torsema ko lampa wulli gujjo o diwi o dogi hawre yimɓe jalti nangimo kaɓɓimo ha tiiɗi noon nawinimo police ñande talata nde o dari yeeso tribunal mo Louga o holliti noon yeeso juge ñawowo kanko wona gujjo o yadana koye sehil makko debbo hawre reedu makko dilli nde rendu dilli nde o naati nder geddu to ngam yidde heblade ko toon ɓuuri joñade hawren on tini fuftinimo toon ɗum woni wo dogi kono ko reedu makko musanno ko toon o yinno wanjoyde ko yiɗi yaltude reedu makko hatta noon juge kam jali tan ha hoyni koyɗe kono o daɗani e kaso o taƴanama balɗe 15 e kaso ferme siftinde mon o saaha guyka ene heewi e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon an jaaho banque walla jaaho Western Union
walla kaalawo haalisaji jeesi yimɓe walla moftoɓe tontinaji walla tigguitoɓe sa renaki tan joni wuyɓe ngara galle ma jamman tawno leydi ndi ene tiiɗi no feewi ɗum waɗi koto Guet Ahmed ene tawi nder commune mo Thiamène Passy noon tawide koye département mo Linguére ko bandiji tati bugiɓe ko ɓen naati galle keɓtinaɗo gandaɗo tefanke mawɗo e nder diwan o biyeteɗo Tourado a ka ko toon ɓe naati ɓe jogui cebbe jasiji nde ɓe jetti ɓe bettimo koye ɗoygol sanga 2 heures jamma ɓe mbimo yo addu kalisaji ɗi o wersa ko fate kalisaji codgol jawɗi taw koye julde taske hikka nde o holli hay mbuɗo ala ɓe piimo tan ala kalɗo ɓe gañanimo guilay to banggue wonde gable hay guenol juuɗe makko kala ɓandu makko kala ɓe ɗaccimo tan ko hakkude wurɓe mayɓe mo leele ƴiƴam makko ko ɗon noon o ronda o nawa to centre de santé mo Elisabeth Diouf to Daara Jolof o sa omo tampi no feewi hakkude wurɓe mayɓe finoɓe toon erima autorité ji ɗi ne ɓeydantaɓe ndenka kono hande moni kala yo reeno hollirde wonko joguino fotiri kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie ma en jaha ton to Luxembourg gorgola taw yin toon musidɗo men Ibrahima Saydou Kane teskama noon ɗe balɗe ngule kiki nana tan ɗeydo ene ñongtono fotiri kala ceerno Ibrahima Saydou Kane no gowɗa waɗande mina kala kikiɗe addandamen wasiya mo ene nafta rendo ngo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullah. ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude adi mo gadodirɗen e julɓeɓe yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe ko ndewɗen Allah hewde e famɗude fof yo Allah jaɓanen ko taatiɗen e ko perguitiɗen hewde e famɗude fof yo Allah yaafo en ko ñaguiɗen Allah e moƴƴere e ko duwiɗen e moƴƴere fof yo Allah waɗan en ko molɗen e worode e jayiyaji fof yo Allah dandu en enen noon e dendagal bandiraɓe e julɓe fof. ceerno Abdoulaye Sarr Alaji Oumar de mo likseba yo welede Allah wone makko o wi julɗo hoto tatima gandu tatima so tatima gandi tatima a mayat a suuraki woni ko kewɗa haaju ko fof woto waktu ma andu kala ko kewɗa haaju so tawi waktu yoni woppu ko mbaɗannoɗa fof dokka Allah waktu muɗum o jeyɗo waktu o ko kanum jeyma waktu o kadi jeyma ko kewɗa haaju fof woto waktu ma andu kala ko gollannoɗa so tawi waktu naati woppu ko mbaɗannoɗa ko dokka waktu o woni ko mawni kiniɗa fof woto jinnaɓe ma gandu jinnaɓe ma jibinɓe maɓe ko mbawɗa mawnikinade fof a fota mawnikinade dow maɓɓe hoto ɓe gandu mawnikinare maɗa jinnaɓe maɗa jibinɓe maɓe kam ɓen ko less mumen tan gonata a wawa towde ha ɓuura ɗumen o wi ko tiɗɗa jungo fof woto ɓesgu galle ma andu kala ko cattuɗa mbuɗu cattuɗa jungo tiɗɗa jungo woto galle ma andu galle ma kam so tawi dardima ko poɗɗa wadde ko tan so tawi aɗa jogui wat e so tawi ala kadi mbadda hen haala belka ɗum noon firata tan ko neɗɗo yo andu wonko jeeyi wonko jeyimo wonko renda ko jeeyi ko ɗum ko kanko tan jeeyi ko renda ko ɗum ko dendaɗo tan yo ƴetti hen tan ko foti ƴettude koko heddi ko woppide woɗɓe ɓe ko jeeya ko o wasa ɓadade ɗum woɗɗito ɗum noon so tawi neɗɗo omo heewi haaju so waktu naati kam yo woppu haaju mo waɗa golle ɗe waɗanno fof yo woppu hokka Allah waktu muɗum o sabu jomiraɗo wi waktu koko farla koko dotta inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta ko lajal dottangal ɗum noon so tawi waktu o yoni tan ko mbaɗannoɗa fof woppu dokka jomiraɗo waktu muɗum o jomiraɗo subhanahu wa taala kadi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan caggal nde gonɗinɗa Allah ndewɗa Allah ko ɗoftade jinnaɓe maɗa ngo jogono moƴƴana jinnaɓe maɗa ɓe e ndeke noon galle ma kadi mbiyeɗa ko ya toppito galle maɗa nafage galle maɗa ɓesgu ma suddiɓe ma nafage mumen koye ma waɗɗi e ɗum no ganduɗa hunde waɗɗinde maɗa a toppiti ɗum ha moƴƴa
bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane mo ligseyba gorgol ngam weltare ɓilɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ko Alhaji Oumar de haali ko tiɗɗa junngo ko kala hoto galle ma andu ɗum daw gonga labɗo ceer hande noon ɓurɗoma tidde junngo kala ɓurma yidde ko safi tene yaltinta haydara kala kadi ɗo cafdi defa wiyene haɓɓa ko mum ha tiiɗane ñamoya kakke jenane ñaam ko ma gila gilɗi ñamanima. ceerno Ibrahima Saydou Kane koye Mauritanie keddorɗen jagorɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie Mouhammeda Wul Marzoug hanki o waɗi haalande makko ko fate ɓen riwaɓe e nder leydi Mauritanie taw kadi koye dow sarɗi wonande ɓen ɓe ndewani lawol no natiri leydi ndi ni kala andaka ni holɗo ɓe natiri tan koye sifa hay kayit goto holliti noon hewɓe ne mbiya Mauritanie koko wonti gardien Europe ni goɗɗum kala holliti Mauritanie wonani gardien ni Europe ni leydi hay gotiri. Mauritanie reni ko ndimagu leydi mum ne jogui sarɗi ene jogui dosɗe ne jogui ndimagu riwde kala mo rewani lawola e nder leydi muɗɗoma ko wona ɗum ko noon wonande union européenne kolliti ko ballal faade leydi Mauritanie e wallidde ɓen doga molto en e kala ñalawma taccoɓe ene naata e leydi Mauritanie wonande million ngaji 4 koppareje dollar ngam wallide Mauritanie ha tambon nden kay kisal keeri mum kono kadi ha wawa jogade hoore mum to banggue faddade gueɗe ɗe ganduɗa ene ngakkina nden kay kisala wonande leydi muɗuma jagoɗo pétrole o holliti subaka hande o wonande woyndu nottetedu hende taw ko ndu gaz ngarɗuɗo tawete hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ganduɗa ne joguino ciyam kulnoɗam ko fati banggue taaridi maayo ngo guila to liɗɗi e ko wuure nder maayo ngo kala ha ganduɗa guila 15 lewru yawtundu hewɓe kay kollitino hen goƴe mumen jagoɗo taaridi o hollitino yo mbaɗen enquête jaaƴƴo no feewi waɗi hen kulhuli mawɗi caggal muɗum noon on société BIP addino toon wonande gollorgal ngal ene wawa faabade ɗum hollitama noon wonɗam ciyam dartima ha laaɓi o saaha gueɗe ɗe kala ndewi lawola o wiyete ko Abou Azouri o holliti Mauritanie ene woɗɗi keerol kono ko hoddiɓe ɓernde ɗum koye délégation giwɗo toon to Hamas Gaza ari yillade leydi Mauritanie ngam juurade cehilagal e ƴewde kadi ko dañi nawande ɓen ñoolaɓe taweteɓe toon hewɓe Mauritanie naɓe noon dañi ko ndendini o holliti Mauritanie jeeya e leyɗele ɓurde kay wawde ɗo saaha himmirande wallude wonande Hamas naɓe joguiɓe caɗele mawɗe no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar gendi leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali heeɓi ko fate kaɓorɗe kewɗe no feewi ngam habtade paludisme eɗen mbiya pawle jamma walla ni jontinoje jagoɗɗo cellal ɓalli leydi ndi woni colonel Asaba Diallo Touré jaɓɓima taw kadi ko matériel kewɗo no feewi ko fangno safara ma wonoya ujunnaje ujunnaje jeenayi nogas e ma wonoya ujunnaje jeenayi nogas e ma wonoya jafuɗon temedde jeenayi e nogas e jeeɗiɗi ujunere pawɗe temedde jeetati dos woni ko yetti toon temedde jeenayi nogas e jeeɗiɗi ujunere pawɗe temedde jeetati dos taw kadi ko safara ko préje jonɗi no feewi ngam vaccinde haɓade rafiji taw ko jontinoje finance o iwi ko UNICEF e OMS ngam wallidde Mali haɓade pawle teskede o saha paali ene keewi e nder leydi ndi gonga Dembel Sall wiide ladde wukkiti ɗum noon ko migrant en wonnoɓe toon to Algérie tampunoɓe no feewi maɓe gon 450 tawi goto ko debbo e ɓinguel gotel ko ɓen tigui gartira toon to Bowal Laaɗe Diwoje ngal Modibo Keita Sénou taw ko lorinoɓe tampi no feewi toon to Algérie jaɓɓiɓe toon to Bowal Laaɗe Diwoje to wonande ko chef de cabinet jagoɗɗo toppitiɗo Malinaɓe caggal leydi on mbiteɗo Moussa Aga Atahir holliti noon bisimilla moon e leydi moɗon
to leydi Mali keddoɗen eɗen gandi drogue biyeteɗo kusi o sahani tampi no feewi ɓe leyɗele tene ko drogue jawɗo warde ñawnowo ɓe sukaɓe moɗoɓe ɗe poɗɗe kala saaha ɗiɗo mbiyama teb taw ko rewɓe to Bamako legal biyetegal ñamakoro aɓe jogui 75 taw ko korwal ma woni 35 kilogramme kamɓe ɗiɗo rewɓe noon ɓe mbiyama hen teb o saaɓe tottama sariya leydi ndi Mali ko piyanɗe gulɗe jaw nana hanki sanga kumtari biƴƴe tamroje kewɗe kay ɓennani goddi ɗum ko caggal nde ottali mawɗi nana waɗɗani boowal laaɗi diwoje walla mbini waɗɗani boowal koninkoɓe ngal ɓe mbiyata camp militaire taw ko toon to gawo neɗɗo goto noon dañi gañade hen oto goto duppi hen waɗani noon mayɗo hay goto toon inde makko Dawouda Magassa ɓattiɗo Imam Mahamoud Dicko nangganoɗo gila 5 lewru février yawtundu ɗum noon ko heɓanodemo wonande garta ngala Imam Mahamoud Dicko 14 lewru février yawtundu laataki hay seeɗa ɗon ɗa yaltuno jama sanga juulal gueƴe ko nden wonande ɓeen bugiɓe wonɓe oto biftimo ɗon nayi mo hanki o ɗaccita kono ɗo saha mo selli omo hisi ala kala ko muusimo taw holliti ko ɗaccita tan kono ala kala ko andi e gueɗe makko heddiɓe noon dossier ji mumen ene jurnite ma en gartoy on kabaru ko wayno Ras Bacca nangganoɗo ko fate mayde Soumaïla Boubey Mayiga caggal nde maaye clinique goto o joofi hen ko gouvernement o mami la vicére tabtiɗo laamu ngu to banggue gurdam ceerɗam ɓe kala ene tawi e nder kasoji ɗi Bamako ko noonne kadi Benle Cerveau e ko nandi hen kala ɗin dossier ji ma kiñe ngam ƴewtede ɗen gueɗe Washington Post ɓe kolliti wonde armée leydi Mali e wallidi mum jooɓima pittali kewɗi duppi guure kewɗe nawi dabeji kewɗe ɗum koto hakkude leyto toon to région de Tombouctou holliti ɗum noon ko biyeteɗo Kosi Aga Mohamed gaynako goto mo duuɓi 31 dogɗo toon ene moltoyi banggue leydi Mauritanie holliti hewɓe dogui on diwan kono ko caɗele mawɗe teska toon wonde armée leydi Mali e wallidiɓe mum ko goni e wadde eɓen finoɓe toon taw ko aynankoɓe ñiɓɓe toon ɓe ko ene tolno e 120 ɓiɗɗo malinaɓe woni fuɗɗiɓe riwede to leydi Mauritanie holliti ɗum noon ko Moulay Keita wonande ɓattiɗo jaagoɗo affaire étrangére mo leydi mo leydi Mali jafuɗon sen guddi kumpital men to leydi Mali paren koto Sierra Leone chef de police kaɓotoɗo banggue migration walla chef de police toppitiɗo kala ko faati e hoɓɓe natoɓe leydi ndi kañum riwa e golle mum on biyeteɗo Aluseynou Kanu taw kadi riwimo ko hoorejo leydi ndi woni Julius Mada Biyo ɗum ko caggal vidéo jiyaɗo ene rokkamo kadoji wonande on ɓurɗo yilede hande o toon to Europe taw ko baɗowo trafic drogue mawɗo no feewi taweteɗo toon to Sierra Leone ɗum jeeyi sababu noon o riwa e nder gollal makko to Burkina Faso oɗo saaha ko tanaji ɓooli goni toon to nder leydi to ɗum ko caggal vidéo ngaji enate musde kulɓiniɗe jaltuɗe rewɓe e sukaɓe e nayeɓe haɓɓede guite kaɓɓe ha tiiɗi pittali men guitta mbara ɓinguel gotel tawani lombe hakkude maɓe ne leeli ene waya kañum tan ɓe ene jolna e motoje ɗemɗe goɗɗe ne kaala mamin gaynumon ha laaɓa ɗum noon ko fulɓe tigui mbaɗa ngal baɗal dabeji kewɗe cogga nawa o saaha ko tana musɗo ɗum waɗi to nokku biyeteɗo Bamoua ene tawe e nder leydi Burkina Faso laamu leydi ndi noon ha ɗo hen hay konngol gotol yaltinani taw e oɗon sifa musɗo no feewi to Niger caggal nde jaggano chef de rebelle FPL o jaggano ko toon to leydi Libi jaggimo ko harbiyankoɓe Khalifa Haftar omo dumba toon to Benghazi ɗe balɗe kala won ojoji jaltuno wiyede kay wonde o ɗaccitama ñame yeddi wonde o ɗaccitama mo tawe e juuɗe Khalifa Haftar toon to Benghazi ko toon woni to Dumba to leydi Côte d'Ivoire kene tolno e 25 parti rendi woni landa gota ɗum ko ñande altina jawtuɗɗo hen o
wonande noon cetal sungoji leydi ndi holliti altina paɗuɗo hen no wonande CSCEU holliti altina paɗuɗo hen no wonande parti ji ɗi kala ma keɓ fiiseji électoral taw kadi ganduɗa ko à peu près électoral ɗin fiiseji tan ɗi gona ñiɓɗi no feewi beele heɓanade sungoji octobre 2025 porte parole gouvernement leydi Côte d'Ivoire hanki holliti ɓe keɓani hay ɗaɓɓade wotere ɗon ɗo lundo hollinno neldi laamu ngu wonande invitation ɗum ko caggal nde ɓe tafodirta nogas e joyyi landa ɓe kolliti haydara ala koɓe jii hen to Togo kene tolno e 43 élève kañumen diwa ha laaɓi gonta janggu e nder leydi ndi holko ɓe mbaɗi ɓe pergiti ko sukaɓe rewɓe élevaɓe e nder luwa Togo so tawi ka élève gorko sa fergiti élève debbo an gorko a riwete ha laaɓa e nder jangde nde a wonta janggu jinnaɓe ɓen sukaɓe ɗaɓɓino jagorɗo jangde nde wallataɓe beele sukaɓe gurdam maɓɓe wasa dalƴude ala kala ɗo ɓe jaafa dossier ji maɓɓe bonnama ha laaɓi e nder jangde leydi ndi kala to RDC Congo opération mo mbiyata kuluna fuɗɗitima e nder leydi ndi kene wona temedere e sappo e nayo nanga hen jeegomo ko sukaɓe rewɓe kamɓe noon ɓe tafi kay ko laylaytol bandiya gala to nokku biyeteɗo Seke Banza e nokku biyeteɗo Sango Lolo e nokku mbiyata Boma ene tawi nder leydi ndi woni Congo centre kamɓe kala noon ɓe nangama ɓe nder e yeeso sariya leydi ndi taw yamiri on opération ko jagorɗo gueɗe nder leydi sifti moon Congo yiɗi ko haɓade kala ko fate ongal bandi yagala RDC Congo koyɗe jamɗe Angola o saaha nandiral kaldigal heɓama hakkude laamu ngu kame rebel ɗum wata koto Luanda 17 ndu lewru altina paɗɗo hen o toon to Luanda hakkude gouvernement mo Félix Sekedi ene wonde M23 rebel rwandais maɓe jooɗoto ngam yewtidde to Somalie ko jeenayo hina ɗo wasi fittan taw koye attaque e nder hôtel goto noko mbiyata beele doyne ne tawi nder leydi ndi on kaɓuɗo pettol hade ɓen dadiɓe fadema taw fettini ngol pettol yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen joolam jabeeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to Pakistan ko babiraɗo goto warti toon hanki o ngam salade ɓiyum tokosel rese taw kadi koye kaldigal wonande kamɓe Pakistan e nder leydi ndi aɓe jogui aada leƴƴi so kaɓi toon beele hare nde gasa an mbiyade ko an toño ita ɓiye debbo tokoso dokka ngol leñol goto resa ɗum toon baaba o holliti sali ɓe noon mbawnimo hen ala ko heeɗi aɓe garana ɓinguel dewguel e wawnere o warti ngam hadde ɗum nde laamu ngu tini wawani dartinde ɗum kono tato mbiyama hen teeb o saaha ɓen umminnoɓe wonande ɗeɗon gueɗe Philippine on Rodrigo mo ganduɗa ko darinoɗo haɓade drogue ene tawe hande e juuɗe CPI Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men e joolama jaɓede e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leyɗele kono debdude Amérique toon dey gardiɗo hono leydi ndi Donald Trump kulɓinino kay leydi hono Canada ko fati noon e taxe uji taw kadi ko fewti e acier wonno ko nogas joyi e nder temedere o wima wattu ɗum 50 e nder temedere e ñalawma jasara noon sappoɗi lewru hono mboyi ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi kanko noon o fuɗɗima kay yatirde hen caggal ko wino ko ha hande toon to leyɗele dendude Amérique Steve Witkoff ko kañum dey ko nulaɗo keeriɗo to Donald Trump mawufu ya toon to Moscou Russie e yontere arore nde ɗum noon ɓe mbeyi ɗum ñande alarbare sappoɗi lewru mboyi ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi ko fewti noon e kanko gardiɗo walla joom konngol galle danejo o ko kanko kay Caroline Leavitt ko kanko wawi noon ene wayno toon to Russie to maɓe mbawa kay hono yaade toon ngam wiide kay ɓe jamna ɗum projet moɓe mbi o jayliɗi yo darta toon fodde hono lewru kadi taw kadi koko ɓen koko nanodiri e haalande mabɓe kamɓe américain ɗi kañum
Ukraine ɓe kaldi ɗum ɓe nandiri ɗum ɗum ɗo kadi ɓe mbaɗa kadi matema Moscow kadi wawa tawtude ɓe e nder ɗo hono yiyande jayli ɗi darto fodde lewru ɗo ko Philippine paɗen to de ko gardiɗo hono leydi ndi gardinoɗo leydi ndi biyeteɗo kay tawat ko Rodrigo Duterte kanko no o jibina ko hira ko ñande nogas e jettati lewru mars ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e joyyi amo yarayi e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi kanko ardino hono leydi ndi capanɗe tati lewru juin ujunere ɗiɗi sappo e jeegom ha 30 juin ujunere ɗiɗi nogas e ɗiɗi amo wone kay e ganginorde nde kanko noon ko o tuuma ko warde yimɓe heewɓe caggal kay e guerre maɓɓe ko fati kadi on drogue ko ene wayno ko ɓen diftimo ɗon gaddimo toon to gummorimo to Manille laamu ko leydi hono Philippine gaddimo toon to leydi Hollande ngam o totte ɗum e CPI ɗum noon wonno ko ñande alarbaare sappo ɗiɗi lewru mboyi ujunere ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon hujjiyankoɓe maɓɓe mbi tigui goni koye ɗaɓɓude mate kay ma mbaw kay windede e tawde ko CPI mate kay amo wawa kay ñawoyede toon to Philippine Arabie Saoudite leyɗele hono denduɗo hono Amérique kamɓe de ɓe mbi wonde aɓe mbaw kadi jokkude noɓe ballitino hono leydi hono Ukraine kadi maɓe mbaw kay wawde kay yaade kay amin jaadi kadi e jeyli ɗi yo darto hakkude leydi hono Ukraine e leydi hono Russie kanko dolon tappuno noon o wi noon mawo kadi yewtide e nando makko Vladimir ono Poutine ngam kay ƴewde peeje kay patuɗe e hen kadi baɗɗe garoje ɗe mawa kay sifudude e leydi hono Ukraine ngam ƴewde no itiri taw ko minuji maɓɓe ɗi ɗo Sarablaye Sarr kaɗɗen e computer men e joolamo jaɓiri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gol commence ɗo ngam weltare Ayawood TV. Alhassane Oumar Mbodji golle man jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranena.